Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe heɓaɓe chaine men Pular Arab on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere aɗa weesi ngol won lawol ma kadi ngol yebbe bindande min mbatta abonné chaine he ko nonne kadi siwi ka jiɗi janggude arab walla defte ɗo e jokkodirde e numéro amen whatsapp peñowo ɗo no hande garten ko e windande men wattude ɗiɗi ɓiire e deftere meɗen Mukhtarul Ahadith. hande garten ke ayatul izzi wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. ayatul izzi woni aya teddungal ayo ni westi ka jiɗɗo tedduɗo ɗo a jangude hewde ko ñagata oɗo aya ɗum firti ko wa qul alhamdulillahi an Muhammad wi wonde Allah de jettore ina wodan ɗum on mo ganduɗa lam yattakhis waladan o ala ɓiɗɗo walam yakun lahu sharikun fil mulki laamu makko ngo o ala hen dendo walam yakun lahu waliyyu min adh-dhulli o hatojinani hay goto e ballal wa kabbirhu takbira ya mawninma e mawningol ibtaghu rif'ata 'inda Allahi tahlum 'amman jahilak alayk wa tu'ti man haramak ibtaghu yon ɗaɓɓit ar-rif'ata ɓamtare 'inda Allahi ɗo Allah sawi aɗa yiɗi ɓamtade aɗa yiɗi towde ya ɗaɓɓit ɗum ɗo Allah ɗum holno wayata ko tahlum 'amman jahila alayka jaafoɗa kala toñƴama wa tu'ti man haramaka dokka kala kaɗɗoma so aɗa yiɗi ɓamtade toñƴoma fof a yafoto ɗum hono ko wonno jikku annabi ko kaɗɗoma fof kadi dokka ɗum abghadul ibadi ila Allahi man kana thawbahu khayran min amalihi an takuna thiyabuhu thiyabal anbiya'i wa amaluhu amalal jabbarina ko Allah ɓuri anji e jeyaɓe ko ɓe ganduɗa man kana thawbahu khayra min amalihi ganduɗa cumci mum ɓuri moƴƴude e golle mum sa ƴeewi sa yima tan wiyata o kam ko neɗɗo Allah o ko neɗɗo moƴƴo tawa noon golle ɗe ko golle jabbariyankoɓe waɗata an takuna thiyabuhu kone latoto comci makko gona thiyabal anbiya'i comci annabaɓe comci ɗi manam gona comci moƴƴi wa amaluhu taw gollal makko ngal noon ko gollata ko amalal jabbarina ko golle ɓe ganduɗa ko bonɓe bakkidinoɓe ablighu hajata man la yastati'u iblagha hajatihi faman ablagha sultanan hajata man la yastati'u iblaghaha thabbata Allahu ta'ala qadamayhi ala sirati yawma alqiyamati ablighu jettinane hajata haaju mo ganduɗa man la yastati'u iblagha hajatihi on mo ganduɗa wawa yettinde haaju muɗum a yiwonde kaari en jogui haaju ete haaju aɗa andi kaari si nani haaju ma wawa safrande ɗum ede haaju kaari jogiiɗo haaju wawa yettinande haaju makko e on mbawɗo safrandema haaju makko an si tawi aɗa wawi yettinandema haaju on ɗon jogiiɗo haaju e fewde mbawɗo safrandema haaju yawat saabu fo man ablagha sultanan haajatan kala fof mo yettini lamɗo haaju mo ganduɗa ko haaju man la yastati iblaghaha haaju neɗɗo mo ganduɗa on wawa yettinande ɗum hoore muɗum thabbata Allahu ma Allah tabbitin qadamayhi pele makko woni koyɗe makko ala sirat ñane e dow sirat yawmal qiyamati ñane yawmal qiyamati ñane darnga firti tan sa humtini neɗɗo haaju mo ganduɗa wawa humtande ɗum hoore muɗum ma Allah tabbitin pele koyɗe ma e dow sirat ñane yawmal qiyamati ibna adama ati rabbak tusamma aqilan wala ta'sihi fatusamma jahilan ibna adam e hema an ɓi adam ati rabbaka ya ɗofto joome tusamma aqilan
ginnirɗa joom hakkille sa ɗoftima joome tan ginnirtoɗa ko joom hakkille o wi wala ta'sihi woto wofmo foto samma jahilan ginnirɗa majjuɗo firti ko sa rewi joome ka joom hakkille sa wofima ka majjuɗo o wi abghadul halali ila llahi at-talaqu manam ko ɓuri ko Allah ɓuri anje e geɗe daggiɗe ɗe koko wiyete ceergu ko manam aywa sertude gorko e debbo ceerta woni ceeriku hay sinno ɗum aɗum daggine Allah inañi ɗum manam ɗum ene wawi wonde si hankkadi ha solution ala ɗum ƴette kono si solution ngaji no gooti yo ɗum ƴeew solution ngaji goɗɗi ƴeewe wa ceergal ngal wasa waɗede wi atani jibril fa qala ya muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi wa alam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layli wa 'izzahu istighna'uhu 'ani an-nas wi atani jibril meeɗi arde e yam fa qala wi ya muhammad ehema an muhammad ish ma shi'ta wuur kala ko jiɗɗa gurdam e duuɓi fof wuur kono pama kam fa innaka mayyitun ka mayowo ko gurɗa ko fof ko ɓoy ko fof ka mayowo wa ahbib ma shi'ta yid kala ko jiɗɗa kala fof ko jiɗɗa e ko ene yiɗa yid kono fa innaka mufariquhu ka ceertowo e ɗum ɗon wa amal ya gollu ma shi'ta kala fof ko jiɗɗa gollude gollu pama noon fa innaka majziyun bihi ka joɓateɗo ɗum wa alam andu anna sharafa al mu'min en jeeya e ko ina teddina julɗo qiyamuhu bil leyli ko darde jamma wujjude darɗe jamma woni jamma ara joom waɗa darɗe mum ina juula jamma darɗe jamma wa 'izzahu ko noon kadi ha ɗon teddingal muɗum ko istighna'uhu ko yondikinademo anin nas ga yimɓeɓe so tawi ayi neɗɗo jogui hunde jonnikinɗa nden ɗon hunde mbasa ñagademo mbasa luɓademo ɗum noon so tawi aɗa waɗa ɗum a luɓata ko yimɓe a ñagata ko yimɓe e tawi an kala ko dañƴa aɗa renda ɗum e mabɓe anduma teddu e guite yimɓeɓe annabi wi atani atin min rabbi fa akhbarani annahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata qala fa qultu wa in zana wa in saraq qala wa in zana wa in saraq annabi won meɗɗo arde e yam on woni jibril fa akhbarani o habrimi mana garɗo e yam o ummiri ko min rabbi ko e joomam fa akhbarani o habrimi annahu man mata kala fof mayɗo min ummati e leñalam ngol ɗo kala fof mayɗo hen tawa la yushriku billahi shay'an o meeɗa rendinde Allah e hunde dakhala aljannata on mo anata aljanna so tawi neɗɗo mayi e leñalam ngol teno o meeɗa rendinde Allah e haybatte on natata aljanna qala o wi fa qultu wa in zana wa in saraq mbimomi hay sinno o zini hay sinno kadi o wujji woni on ɗon maɗo si o rendinani Allah e batte samno ko jinnode walla o wujji noon hay ɗum hatta mo nadde aljanna on ɗon garnoɗo o joomi ko jibril wima wa in zana wa in saraq hay sinno o wujji o zini hatta mo nadde aljanna ɓa tan kanko o rendinani Allah e batte ɗum hatta mo nadde aljanna o wi atani atin min indi rabbi azza wa jalla fa qala man salla alayka min ummatika salatan kataba allahu lahu biha 10 hasanatin wa maha anhu 10 sayyi'atin wa rafa'a lahu 10 darajatin wa radda alayhi mithlaha o wi atani at o mennoɗo arde yam min indi rabbi o non ummi koto jooma am to azza teddu wa jalla o mawni on joomam fa qala wi man salla alayka kala fof julɗo e ma min ummatika leñol magol salatan juulu goto
seedañol magol won meɗɗo e maggol julde e maɗa juulu goto wi tan allahumma salli ala muhammad o wi on ɗon kataballahu lahu ma allah windanmo biha e gonɗon juulu 10 hasanatin moƴƴereji 10 wa maha anhu ma allah mamtamo e gonɗon juulu 10 sayyi'atin bakkatoji 10 wa rafa'a lahu ma allah ɓamtamo e gonɗon juulu 10 darajatin darajoji 10 wa radda alayhi mithlaha ma allah juuɗe makko kadi fodde wonde laaɓi 10 o wi so wi neɗɗo juuli e yam woni neɗɗo a juuli e annabi a wi tan allahumma salli ala muhammad o wi ma allah windane baraji 10 mo momtane bakkatoji 10 mo ɓamtane darajoji 10 kono noon kadi mo juule ma laaɓi 10 o wi atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika hajataka irhamil yatima wamsah ra'sahu wa at'im min ta'amika yalin qalbuka wa tudrik hajataka o wi atuhibbu an yalina qalbuka beele aɗa yiiɗi ɓerde ma nde hecciɗa wa tudriku hajataka manam keɓa kumtal haajuji haaju mo joguiɗa foof haaju humto beele aɗa yiiɗi ɗum siko e mbiɗa o yima wadde irhamil yatima ya yurmo al yatim kala fof to tawɗa al yatim yurmo ɗum jogue muɗum korsa jurmoɗa ɗum wamsah ra'sahu kala fof ɗo tawɗa al yatim moman ɗum hoore muɗum wa at'imhu min ta'amika kala fof ɗo tawɗa al yatim waɗ feere hawo ñaama e ñamdu maɗa sey a waɗiri ni yalin qalbuka ma ɓerde ma nde heccit wa tudrik hajataka kadi keɓa kumtal haaju o wi siwi ka jiɗi ɓerde ma nde hecciɗa ɓerde ma nde koko yuure aɗa yiɗi nde hecciɗa e tawi aɗa yiɗi haajuji kumiɗe aɗa jogui haajuji kumiɗe aɗa yiɗi ɗi kumto ya waɗ ɗeɗe gueɗe tati e al yatim ko adi foof woni ya yurmo al yatim ko adi foof kala fof ɗo tawɗa al yatim ya moom hoore muɗum ko adi foof kala fof ɗo tawɗa al yatim ñammin ɗum e ñamre maɗa o wi sa waɗini ma ɓerde ma nde heccit ko noonne kadi ma haaju ma humtu o wi ittaqillaha yahul allah haysuma kunta kala fof ɗo mbaɗa wonde wa atbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin o wi ittaqillaha yahul allah haysuma kunta kala fof ɗo mbaɗa wonde wa atbi'u sayyi'ata alhasanata kala fof ɗo mbaɗɗa bonande tan yawno mbaɗa ɗon moƴƴere tamhuha beele moƴƴere nde ene momta bonande nde wa khaliqin nasa ya jikkonir e yimɓeɓe bi khuluqin hasanin e jikku moƴƴo ayo hande ɗum woni windande meɗen aɗa ñaague siwi a suwa wadde abonné mbatta abonné gam bindande goɗɗe garoje mbawa yettadema ko noonne siwi a yi windande waɗi fayida hoto yejjide neldude ɗum bandiraɓe ma e kala mo jiɗanɗa moƴƴere siwi ka jiɗi janngude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e numéro whatsapp amen peñowo ɗono assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ha garti en konngol garen e jokkol ittaqillaha wala tahqiranna min alma'rufi shay'an walaw an tufriga min dalwika fi ina'i almustashqi wa an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasitun wa iyyaka isbal al-izari fa inna isbal al-izari min al-makhilati wala yuhibbuha Allah wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fik wala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi wada'hu yakunu wabaluhu alayhi wa ajruhu lak wala tasubbanna ahadan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.